weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ɓoggue to Sinthiane Sinthiou dañɓe to beeli cowi to Thienila sakoɓe to Diaba liduɓe to Diaba liduɓe to Sara Dogu to galle to Sara Dogu to Ngourila to Njurol ko on takkusan juula ha to galle ceerno Nourou Alhaji Mamadou Moussa Ly to Daara Halayɓe ha to galle ceerno Mamoudou Waddou to cité Yeumbeul ASECNA Dakar ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mokhtar Wul Ndiaye hoore jaagoɗɗe gendimo Mauritanie e sete mum wannoɓe jillu mum balɗe ɗiɗi tawi ko jillu gollal toon to Dakar ɓe garti aljuma hanki o e nder noccoɗe lamorgo gendi mabɓe to leydi Sénégal Madiambal Diagne ko jayde yanke dokɗone moltoyi to leydi Sénégal o holliri kikiɗe hanki e saaha mi-temps hakkude mi-temps match kay hakkude leydi Sénégal e leydi Mali koye ngan saaha mi-temps tigui woppita joom suudu makko e mi yi ko wonnoɓe e nder kaso to leydi Mali équipe aji fugu koyguel mo leydi Mali waɗama éliminé hanki tawi ko kubbo tawi ko équipe mo leydi Sénégal kañum jaltiniɓe dinguiral fugu koyguel kedde Afrique ma jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Iran to dowlaji teddu Amérique ha to leydi Afghanistan bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fettata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu binde laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah luɓirimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra ɓen rewɓe wonduɓe kista fibrom ɗo gam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawra ɓen worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men fiɗaɓe wonduɓe sopisa e wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawra wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓutoji e ɓalli musoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo so tawi on jokkodiri e nder balɗe tati joni safro docteur ma nanduma an kam holo safara mo ƴettuɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni omo yawraɓe ƴeewɓe embauche ƴeewɓe kayitaji visa ji ko nandi hen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo sa yiiɗi hebde ɗo ko laaɓi jokkodirta koye makko e numéro makko leydi France ko numéro appel kadi ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ne tawi ɗon sehil makko ɓinede makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawi ɗon ɓiyi ko mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni kono ne wiiɗo sanne sanne badden danɗo faade ceerno Amadou Tidiane Diallo an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridi noro
ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam alle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone e hoore bira sappo lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbinoɗen gardeni kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie noon fedde yumman almuɓe e gardugol sohna Aminata Guissé debbo mo wendu Bosoyaɓe ko fedde noon darnide wallude toppitade almuɓe janggoɓe Qouranul Karim e duftude kay e ɗoftude jangguinoɓe sernaɓe jangguinoɓe almuɓe fedde nde noon ene adori kala saaha kay holtinde almuɓe guila e comci sodan ɗumen comci sodan ɗumen paaɗe leecce fabion ngaji e darabuji kala eko yadata hen kala e kala saaha noon fedde nde kadi ne waɗa bottaji taw ko bottaji payɗuɗi no feewi foof noon ko gam yidde weltinde ɓen almuɓe e serna janggoɓe Qur'ana e sernaɓe mumen fedde nde noon caggal kay nde adduno balle e muɗum hitande ɓennude to ndulumaji ha to wendu Bosoyaɓe to ɓuulon kaaji kala hitande hikka nde noon 2026 fedde nde noon hollir tigui wonde ko maayo wona keerol saabu fedde nde kay rendi ɗum ko Mauritanie naɓe e Sénégal naɓe e Mali naɓe kala ɗum noon fedde nde hollir tigui ko maayo wona keerol fedde nde hitande 2026 nde noon de suuɓi tigui ko taccude maayo ngo arde nder leydi Mauritanie e nder leydi Mauritanie noon ɓe joofi ko duuɗe ɗiɗi tawateɗe e nder ɗiɗo guure ɗiɗi ɗe jiida hen duɗal gotal noon tawe toon to lycée ba gorgol ngal tawe e nder galle ceerno Cissé Sy duɗal keddigal ngal noon ko toon to Mbahe ñande nogas e tati lewru janvier gonɗen ɗum noon ko nden tiɗi délégation ngaji ɗi ummiɓe leydi Sénégal e ummiɓe leydi Mauritanie kala ɓe pottitta toon to kay hayɗi to ka hayɗi noon étape mabɓe gadano kay ko yettade khalifa diine wuuro ngo hono ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Moderne ha to galle makko Sama Sa juurademo e teddinirdemo golle ɗe caggal ɗum noon délégation ummo on ñalawma ñande nogas e tati nde yaɓan toon to lycée ba gorgol tawi jaatiga mabɓe toon ko khalifa diine wuuro ngo ceerno Amadou Sy wondude Ibrahima Saydou Kane kañum kadi koye goto e mawɓe fedde nde maɓe mbiɗen noon ɓe cuɓi toon ko duɗal ceerno tatengal e nder galle ceerno Cissé Sy to lycée ba ñande nogas e tati nde noon ko nden tigui ɓe dokkirta balle ɗe faade ngal ɗon duɗal caggal ɗum noon holto ɓe jaɓani ko toon to Mbahe noon tawi kadi koye dow teddugal ceerno Amadou Sy kañum woni almami wuuro ngo e yesso teddugal ceerno Yaya Dia ko khalifa diine wuuro ngo tawi kadi ko duɗal mum joofa hitande hikka
afrique nde toon to mbaye fof noon tawi kadi woni jaatiga mabɓe toon ko docteur amadou guisse tawateɗo to leydi france e oɗo saaha joni gonɗo e keɓogal mum arde nder leydi mauritanie tawi ala ko addata ɗum so wona ɗeɗon golle dendagal noon almudagal dendagal sereɓe e guure taariɗe lappol palol dade maayo ɓe mauritanie e sénégal kala ene teddinira kay ɗiɗo ñalli ma musidɓe mon noon sehilaɓe moon ɓe gowɗon heeɗade kala saaha ko wayno sa abdoulaye sar kaali abouba e délégation yaadi men kala ma tawtore tigui ɗiɗon ñalɗi hano hannirta ni fedde nde noon ene uddirti dame mum ha yaaji kay ne bismi dendagal bandiraɓe kala jiɗɗo jokkade e fedde nde kay tawi ko jaadude e ngoɗon miijo walla tigui kala jiɗɗo addude e ballal mum gam wallidde almuɓe noon tawi kay ko jiɗɗo jokkade hen walla jiɗɗude addude e ballal mum jokkodirta koye ɗiɗo numéro uji sokhna Aminata Guisse to leydi Sénégal mbatta ko 77 549 29 39 walla mbaɗa Sar Abdoulaye Sarr numéro mum 78 538 34 18 walla mbaɗa docteur Amadou Guisse numéro mum ko leydi France mbatta ko plus 33 666 71 76 80 18 walla mbaɗa Ghali Abouba numéro mum ko 27 10 94 57 dendagal noon mbiɗen bandiraɓe kala ene bismina kay e fedde he guila yiɗɓe jokkade ha yiɗɓe addude balle men kala ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen direction de ressources humaines keta société biteɗo SINIM woni société nationale industrielle et minière mo leydi Mauritanie ɓe koliri tigui udditgol kayitaji ƴoƴingol candidature uji ɓen yiɗɓe kay yiɗɓe tawi kadi ko marɓe diplôme aji tawi ɗin diplôme aji noon ɓe jalti koye nder centre de formation technique mo cetal ngal to tawategal toon to Zoyrada tawi kadi ko joguiɓe diplôme o hinde BTS maintenance mécanique électrique tawi ko promotion 2025 SINIM noon ina eri kala kay ɓen yiɗɓe kay jogui marɓe ɗiɗon diplôme aji tawi ko yaltuɓe oɗo centre yiɗɓe kay ƴettede golle kay ne joƴƴitta kayitaji men ko fati ngellon kawguel woni concours moɓe ɗemini wadde kay tawi kadi ɗi reeji joƴƴinte dossier ji ɗi kay joƴƴinte koto centre de formation technique mo Zoyrade ɗum noon ko à partir de altine garowo sappo e ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e no gasi jeegom dossier ji ɗi noon uddete tigui joƴƴingol dossier ji ɗi timmata kay ko ñande no gasi tati lewru janvier ndu gonɗen ndu ko ɗiɗo dossier ji noon woni koɓe namdi gaddata ko copie ma gaddata ko copie certifié conforme e diplôme moɓe namdi o wondude extrait d' acte de naissance woni kayit juddu wondude copie wondude copie ma carte ma d' identité nationale wondude certificat de bonne conduite wondude photoje nayyi d' identité yidde noon cetala yidde kay SINIM société SINIM o yidde ɗum kay ko wallude ɓen kay étudiant ji tawi ko yaltuɓe oɗon centre marɓe diplôme aji men walludeɓe kay e ummade e wasam gollade woni chômage haaɓe mbawa wawande koye mabɓe e gollade hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono no mbiruɗen e gaddidi kabaruji men Moukhtar Wul Ndiaye kañum woni hoore jagorɗe laamu gendi Mauritanie gonnoɗo e jillu mum tawi ko jillu mum to Dakar o arti kikiɗe aljuma hanki e nder Nouakchott lamorgo gendi leydi makko ko jillu ngu noon ko jillu gollal kadi ko jillu cehilagal ngu balɗe ɗiɗi ko jillu gollal ko jillu cehlagal ngo balle ɗiɗi o tawi noon ene ari jaɓɓademo to bowallade diwoje ngal Nouakchott Tumsi hono jagogal kalfinagal ko fate ñawoje woni ministre de la justice biteɗo Mohamed Wul Soydata wondude directeur makko di cabinet wondude waali Nouakchott banggue hirnage e cukko hoorejo région de Nouakchott hono biteɗo madame Hawa Sidibé kanko Moukhtar Wul Ndiaye noon hoore jagoɗo o yahano goto mo yaaduno e c'était timmuɗo no fewi tawi ko c'était au niveau e nder ɓen noon tawi hen hono ministre secrétaire général du gouvernement on woni Moukhtar Housseynou Lam wondude jagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele on woni Mohamed Salem Wula Merzougo wondude jagogal kalfinagal ko fate min e industrie o woni Amadou Tijane Thiam wondude jagogal kalfinade ko fate énergie et pétrole on woni Mohamed Khaled e jagogal kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu on woni Mohamed Ahmed Mohamed Lemina wondude jagogal kalfinagal ko fate awo on woni Moukhtar
Bara wul Ahmed wul Bousseifa wondude jaago gal kalfinagal ko fati équipement yangara autoji woni ministre de l'équipement et de transport on woni Eli wul Verika wondude directeur cabinet du premier ministre wona woni wula Zeydani wondude ambassadeur jodinido leydi Mauritanie toon to Dakar wondude conseiller du premier ministre chargé de l'information des communications on baba wula Mbeñugo wondude yimɓe wonɓe hewɓe no feewi yimɓe laamu ngu wondude kadi e joom galuji e des experts kay ɓe o yaaduno toon e jillu makko toon to leydi Sénégal sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗenan to leydi Sénégal boli leydi Sénégal noon en jokki e kala saaha yoɓade pittali ɓen hutortoɓe ɗina boli joni kadi teskama ko accident kay ko suka gorko goto dongnannoɗo moto Jakarta biyetenoɗo Moro Wadda mo duuɓi no gasi jeeɗiɗi kañuma yalti aduna caggal kay nde wanno accident o barmino hen barmande musa no feewi o nawa to hôpital o hote joomi ko noon koye juuɗe safroɓe ñande alkamisa ɓennuɗo o sanga 19 heures to hôpital Amadou Sakira Mbaye mo Louga ko taximan goto noon oto chauffeur taxi kañum tigui ferimo e saaha kay to arno e intersection woni tigui to boli pottitta ene fonno dartade noon lemo banggueji ɗi kala so tawi ala auto garɗo on taxi noon nde ari tawi kadi ala priorité ko ɗon tigui arde vitesse ko ɗon tigui tawa kanko mo ɓennanno ko ɗon ferimo o mbiɗen o barmi hen o waso e fittade makko noon ko toon to hôpital ko toon o wasi fittade makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen la brigade de recherche ɓe commissariat ɓe Malika ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no feewi tawi ko réseau de prostitution woni rewɓe kay yette diallo en ɓe pewani tawi ko yeyoɓe e koye men yoɓe teɓe kay ne gonda e wonɓe ko on réseau tigui yiita toon opération noon wanno tigui ko ñande jamma jeetati ene wiyata jeenayyi ñande jamma jeetati ne wiyata jeenayyi lewru janvier ɗo gonɗen ɗo yimɓe tata noon naggama hen woni tigui wonno mawɗo tigui nde ɗon fedde oɗon réseau mawɗo o noon ko debbo ne wiye Faye mo duuɓi nogas e jeenayyi wo Sénégal naji wondude e guinenaɓe ɗiɗo ko wondude e guinenaɓe ɗiɗo en guinenajo goto wiyete ko Ka ene yette Condé yarata koye duuɓi nogas e goho goɗɗo o wiyete ko M ene yette Souma on ko duuɓi nogas ko ɓeɗo tata woni naggaɓe hen nden police ji ɗi noon jeehi to galle mawɗo woni réseau cerveau o biteɗo ane yette Faye kañum woni mawɗo fedde nde ɓe tawi toon nogas ene yi téléphone portable ɗina téléphone aji noon ko ɗi tigui woni ɗi hutirtuno kay gam noddude kilineɓe e waddude rendez-vous ji wonande ɓen kilineɓe kamɓe tata kala noon e ɓeɗo saaha joni ɓena coka e mbadi garde à vue lusgoji ne jokki hen ko leydi Sénégal ha joni keɗoɗen guila nder lewru décembre mayno dow laamu ngu noon laamu leydi Sénégal hollirino tigui wonde koko ustata cogguji maaro e nder jokli leydi ndi kala maaro noon nde leydi he kala maaro addoyte ko noon wonde maaro remeteke nder leydi he kala ma cogguji mum usto hano hannirta ni ma usta tigui hano hannir ni ko fodore kay so tawi noon ɗum ko fodore so tawi ɗum wonno ko fodore ngu laamu ngu wonno ɗo saaha kay ɗum laatima gonguira e gonga saabu kay laamu ngu sifi kayide on kayide woni arrêté tugui kay tongude ko fate cogguji kay kala kilo maaro e nder jokli leydi Sénégal kala tawi ko on arrêté noon ko ministre du commerce et de l'industrie kañum siifi on kayida o nder kayida noon holliri tigui e nder Dakar lamorgo leydi ndi kay taaƴi ɗum o taaƴi noon kilo maaro kay yo yeeye 300 francs CFA woni capanɗe jeegom tawi ko francs CFA ene yaadi kadi e contrôle kala noon nanggaɗo kay ine yeeya ko ɓuuri ɗum Allah tigi koko fawete ko amre fawno ha forti koyɗe woni tigui amande koko fawte e dow muɗuma maaro ko noon koye gueɗe maaro noon koye gueɗe ɓurɗe hato jinede ñameteɗe kay ɓurɗe hato jinede e nder leydi Sénégal so tawi noon ko nder région de Dakar e no didorno e ko nder région de Dakar no didorno o holliri tigui guila e maaro wiyete ko riz brisé woni tigui maaro Siam umorto ko to leydi Inde to leydi Vietnam to Thaïlande to Pakistan ha to wiyete yanar kala yamira kay koko fati ɓen tawi ko wiyeteɓe importateur woni addoɓe maaro kay so maaro ko yettima nder leydi Sénégal ton yeyete ko 270.000 francs CFA woni capanɗe 5 ujunere kala ton ko ɗum woni ko laamu ngu yamiri waɗande ɓen importateur won addoɓe maaro ko so tawi noon ko ɓen wiyeteɓe yeyoɓe en gros walla demi gros ɓen jamira ko yo jeeyi 280.000 francs kala ton so tawi noon ko demi gros ko 260
174000 francs kala hena tono so tawi ko kilo mbiɗen maaro yamira ko yo ye 300 francs so tawi non koye nder région ngaji keddiɗi fawi tan ko fawite tan fawate hen seeɗa tan ko transport coggu kay ko maaro ko yoɓa transport mum camion ngaji tudduma gila to Dakar to ha e nder yoga e région ngaji no région ngaji mbadiri ɗum noon ko ma tigui holɓe koliri ma tigui ɓen tawi ko witeɓe conseil régional de consommation ma toppito kay mbawa tadde kala région prix tawi ko prix Dakar o ɓe pawno hen transport o seeɗa tawa maaro ko kilo o ne usto tigui hano hannirta ni woni fandare laamu nguɗo noon ewɗo saaha joni ko ustude cogguji caggal nde ɓe ustuno coggu carburant ɓe usti coggu tigui ko wiyete kuɓam électricité oɗo saaha joni ko gueɗe katocinade tawi ko gueɗe ñameteɗe ko ɗum woni koɓe gone ustude cogguji mum hano hannirta ni ha joni ko nder leydi Sénégal keɗen Barthélémy Dias ko gonnoɗo maire de Dakar ittanoɗo kay e gardigo mairie ndi guittunoɗo ɗamin noon kay ma artu e jappere mairie agal hen o joƴƴinino noon ɗereji makko woni to cour suprême wullitade kay no ittirani o yadani hen ɗama muya makko noon wonti tigui ƴiwonde sahde saabu kay cour suprême kay mo yakurino e oɗo saaha joni waɗi rejeté ha laaɓi requête makko ina wayno tan e oɗo saaha joni kay uddi ha laaɓi barade feera judiciaire gonnoɗo hakkude makko kanko maire kanko ex maire mo kanko Barthélémy Dias gonnoɗo maire o hakkude muɗum e mairie ndi ene wayno kay oɗo barade feera oɗo décision kay mo cour suprême waɗi rejeté ene wayno oɗo saaha joni ɗum uddi ha laaɓi oɗon barade feera oɗo décision ɗon cour suprême confirmé tigui définitivement wonde Abbas Fall kay kañum woni maire mo Dakar wadde kay oɗo Barthélémy Dias ene wayno kay oɗo dossier ene wayno uddi hen gueƴini ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Madiambal Diagne ko jaadi anke leydi Sénégal najo dowlude no fewi oɗo saaha joni dogɗon e moltoyi toon to leydi France ko neɗɗo kadi d'affaire woni joom ngaalu o holliri noon e nder hello makko x noon woni tigui exécuteur wonde joom suudu makko biyeteɗo Bintou wondude e ɓiyi ko cokonoɓe kay ene cokonoɓe kay guila o dogo yalti leydi ndi wonnoɓe tigui e nder kasoji leydi Sénégal o holliri goppitam kikiɗe aljuma hanki o wi noon ɓe goppita kay koye saaha kay mi-temps kay woni tigui hakkude mi-temps kay e match tawi ko match leydi Sénégal fettitanno e leydi Mali e saaha mi-temps ko ɗon tigui joom suudu makko e ɓiyi ko kala goppita holliri mo welti hen no fewi kono weltare nde ne jogui to haaɗi saabu kay haɗimo weltade tigui ko sehil makko ɓi nene makko biteɗo Oumar Baye tawi kadi ala ko nanguira so wona cihlagal hakkude mabɓe kañum nana heddi ha joni e nder kaso ha joni ko leydi Sénégal keɗonen dadiɓe halfinaɓe haɓade drogue e nder leydi Sénégal ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi ñande jamma jeetati ne wiyata jeenayyi lewru janvier ɗum gonɗe to nokku biteɗo Mbodiene to nokku biteɗo Mbodiene noon tawi nder région de Thiès ɓe nangui toon noon ɓe nangui toon noon ko biyeteɗo tigui ɓe nangui toon kay ko on tawi kadi ko baɗanoɓe trafic drogue saabu kay ɓe teɓande mawde no fewi e nder mabɓe noon e nder on charrette noon tawi ko charrette beɗiranoɗo trafic drogue ɓe tawi charrette on rimdi temedere capanɗe jeenayyi e jeegom kilo drogue mo hinde chanvre indien jolnoɓe charrette noon joom drogue en ɓe caggal kay nde ɓe coyni ɓen dadiɓe halfinaɓe ko fate haɓade drogue ko ɗon tigui ɓe portilaji ɓe naati e soyne kono dogdugol mabɓe juutani saabu ko ɓoyani ɓe mbiya teeɓa ɓe naggama ɓena coka e oɗo saaha joni e mbadi garde à vue enquête noon nana jokki beele ne ande oɗo réseau kala toyi no fotiri beele kadi ne ande oɗo drogue holto fano ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jehen ha to Malika aljuma hanki on ko Allah faabi bebbeyel gotel jibinagel ko ɓoyani woni en nouveau né tawi ko jibinagel ha gayri wedda e dow bolol ko biteɗo ema Sall koɗɗo e legal ngal kañum tigui iɗi tindi ɗum o habdi kabaru o noon to yeehi commissariat de police mo Malika o wulliti toon o haali tigui ɗeɗo o haali tigui ko yi ko ɗon noon brigade o tigui ɗon tigui ɗon e ɗon dadiɓe ɓe jaɓani to commissariat Malika jaɓani tigui toon gaddoyi bebbeyel sara stade municipal ko sara ɗon guel weddono ko ɗon e ɗon noon police ji ɗi mbiɗen jaaɓi jaɓani toon kay gaddoyde fabade guel ɗon bebbeyel ɓe tawi bebbeyel ngel ɗon ko gorel ɓe tawi ngel kadi ngela wondi e gurdam magge wonki maggel ɓe tawi kadi hay tigui jaadiɗo tawa suwa tawa taƴede ne fiila e maggel e ngel moma e ngel tigui
soma e tekke e gela jujjina ɗon ko ɗon tigi police ji ɗi noddi sapeur pompier en kañumen ngari ƴetti ɗon debbe ngela ɓe nawi ɗum tigi ɓe nawi ɗum to maternité mo Malika police noon udditi hen enquête mum beele ne teeɓo kay oɗo yummiraɗo mo helifaka baɗo ɗeɗo gueɗe ɓe erimi noon dendagal yimɓe leegal ngal e dendagal Malika naɓe kala ne mbawa tigi walludeɓe haaɓe mbawa fawde juuɗe mabɓe kay e oɗo yummiraɗo mo helifaka jibindo weddi guel ɗon bebbeyel ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen guiyen ha toon to Kolda noon élevage ji lycée biteɗo lycée Dorna ene tawi e nder département mo Médina Yoro Fula e nder région de Kolda e ɓen élevage noon tawi sunare mawde no fewi jaltugol aduna professeur mabɓe jangguinannoɗoɓe tawi ko anglais biyetenoɗo Amadou Cissé Mamadou kam biyetenoɗo Mamadou Cissé noon wasi fittade mum koye accident e nder ladde saaha kay o fatuno e golle makko koye moto noon o jollo moto mo jollo noon felɓodiri e moto goɗɗo ko aljuma hanki jamma hakkude to wiyete Dorma e wuuro witengo Sula Bali e ɓe noon ko ɗon tigui o barmi hen barmande musa no fewi o nawa hôpital waktuji hôpital régional mo Kolda waktuji seeɗa walla mintaji seeɗa pawi hen ko hen tigui o hooti e joomigo koto Kaffrine noon ko toon jeeya ko toon kadi o wiretede mbiyatande Allah yurmotomo yaafomo harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena to leydi Mali kippu leydi Mali tawi tigi kippu leydi Mali tawi ko yanoɓe ɗaftodirede coupéri d'Afrique ɓe mbaɗi tigui ɓe mbaɗama éliminé ko baroɗe teddugal leydi Sénégal an kañum jaltiniɓe dingiral ha laaɓi aljuma hanki o tawi tigui ko ndiga tawi tigui ko 1-0 ɗum tigui woni ko leydi Sénégal lappiɓe ɓe élminama noon ko quart de finale ko hono ni kadi ɓe élmirno e coupéri d'Afrique ɓinnode yuɓɓini noon toon to leydi Côte d'Ivoire toon kadi teskanoma ko quart de finale ko ɗon tan ɓe karno ɓe élmina ɓe dartima noon kamɓe équipe mo leydi Mali on kamɓe kala élminede noon teskama tigui ɓe joui ɓe tiwi tigui match mawɗo no fewi tawa kadi ɓe dartima ɓe dokki hen qiƴam mabɓe kala ɓe mbawi tigui dartade ha dernière minute kay eɓe darto gam yidde kay hebde polgo walla tigui loggude beele wona en bi partout ɓe jaaha prolongation ɗum noon teskama tigui kay ko ɗon ɓe mbawi hadde guel ɗon kawguel ɓe mbawi hadde tigui e ɗon e guel ɗon kawguel siftinde on noon ko guila kay siftinde on noon guila match o joui seeɗa kay ko joueur mabɓe kamɓe leydi Mali équipe leydi Mali heeɓino carton rouge ɓe joui ko 10 contre 11 ko guila 27e minute noon ko guila nden kay guila 27e minute ko guila nden kay leydi Sénégal wawi loggude loggol woni en bi on bi noon ko ɗon tigui compteur match o dari ha gasi kay ɓe gasani tigui ko en bi 0 fitte tigui ko leydi Sénégal waɗi tigui qualifié demi final leydi Mali kañum waɗama éliminé ha joni ko leydi ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mali keɗɗoɗen ha joni pont kewɗo fayida no fewi kewɗo nafoore tawi kadi pont jokkodirnoɗo leydi ɗiɗi woni leydi Mali e leydi Burkina Faso to tigui ya gara guila yimɓe ha e marchandise uji kewɗi nde waɗa ko on pont tigui waɗa saboté woni tigui o bonande musa no fewi jamma ñande jamma alarba jeeɗiɗi ene wiyata alkamisa jeetati lewru janvier ndu gonɗen ndu ko bomboje pettoje noon ɓen terroriste en kutori ɓe mbawi tigui fettinde oɗon pont noon ko kañum tigui jokkodir noon wuuro wiyetego Banema tawetego nder leydi Mali e wuuro wiyetego Djibasso gon tawete ko nder leydi Burkina Faso pettande ɗe ɗon Allah mum mawnirta yimɓe heeɓe kay guure kewɗe kay teskam mbawi tigui teskade piyande ɗi nani ottago nde tigui nde ɗon nde pont o fettina pettande ɗe ɓe mbawi nande ɗum to woɗɗino fewi ha joni ko leydi Mali keɗen police ɓe police ji ɓe commissariat de police premier arrondissement ɓe haay ɓe teeɓima yimɓe ɗiɗi tawa dealer uji mawɗi no fewi woni dartotonoɓe kay wadde ko wiyete trafic de drogue tawi kadi ko yiɗatanoɓe jiilaw cattuko no fewi kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe mbiyama teeb kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbiyama teeɓa ɓe teeɓa noon ko ñande alkamisa jeegoma lewru silo woni janvier ndu gonɗen ndu ɓe nangga noon koye nder opération mo police o inniri opération noon police o inniri ɗum ko kokkaji ɗiɗo ɓe noon hen goto ene wiye MK yata ko duuɓi nogas e ɗiɗi goɗɗo o ene wiye IS yata koye duuɓi nogas e jeegom ɓe mbiyama teeɓa kamɓe ɗiɗo kala kan iɗi nanggue ɗon ko biteɗo MK on teeɓa koye nder leegal hay liberté
o tawrama kay mo jogui no gasi nayi bula droga tigi nden kay ɓe ummima e makko kay caggal ɗum ɓe mbawi tigi teɓade biteɗo IS on teɓa koto leggal bitegal Ben Kunda e nder galle makko tawrama kankone tuufeji ɗiɗi cannabis o masi nder leydi omo hubbi hen ɓe mbawi tigi yitude ɓe teɓi ɗum e oɗo saaha ɗen tuufeji ɗiɗi noon drogue mo jaro mum ne qime ha 1.5 ha 500 ha temedere ujunere franc CFA woni 500.000 franc CFA ha joni ko leydi Mali keddoɗen ha joni ñande aljuma ɓennuɗo to police ji ɓe kala bankora wonnoɓe kay e orduyade wonde patrouille men kamɓe tigui mbawi teɓade sagataɓe nayo kay ɓe tawrama noon ɓe jogui pétalaji woni arme à feu ɓe tawrama ɓe jogui pistolet ji ɗiɗi automatique wondude 5 cartouche ko ɗum woni ko tawa e juuɗe mabɓe oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe daddiɓe lesgoji nana jokki hen. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio e télé weltare fulɓe ando diine ma. Kalidou Koulibaly heɗoto tan ko radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Kalidou Koulibaly kañum woni capitaine Lion di Sénégal sen wima to leydi Mali ko to leydi Guinée paɗena to min Dora woni nokku to kange yilete e nokku e nder fande Sigiri e nder leydi Guinée ko pelle ɗiɗi tawi ko yiletoɓe kange pelle ɗiɗi noon ko pelle ɗiɗi rival woni haɓoɓe kala saaha kañumen tigui pelɓodiri toon ñande kikiɗe alkamisa jeetati lewru janvier ndu gonɗen ɗum ɓe pelɓodiri toon noon e nder ɓe pelɓodiral noon waɗi tigui koto nokku biyeteɗo fada colon e nder département mo Sigiri e nder to mbiyata hot Guinée waɗi noon neɗɗo goto basɗo hen fittade mum waɗi kadi yimɓe hewɓe barmuɓe hen e nder barmuɓe he tampuɓe ne tawe hen e tampuɓe ne tawe hen laamu ngu noon wawi neddude toon daddiɓe teskama kadi caggal ɗum noon chinois ji kewɗi mbiyama hen teeɓa anda ko noon beele ɗin chinois ji kay ene jeeya e haɓanoɓe walla kay holko ɓe nanguira kono chinois ji hewɓe kay mbiyama hen teeɓa kabruji men jolam jaɓiri takkusana juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Modana ka hayri ha to galle makko Sama Sam ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 Nouakchott ha to galle ceerno Ndiaye Baro toon to Nouadhibou e ko taari ɗum kala habruji men kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama. En calmitima Ghali Abou, en calmini dendagal hettiyankoɓe Yawo TV kawruɓe ɓuttentude e jongere Afrique ñalawma hande o puɗɗo ko leydi toon to leydi hono Mali ene wayi toon de ene wayno laamorgo leydi hono Mali wono kan jogui caɗele mawɗo no fewi ko fati kono ondoyam e oɗo saaha ko saaha foof ko coupuraji ɗum noon woni toon kadi ɓe mbi wonde kadi oɗo saaha aɓe jogui kadi kulukuli no fewi wonande kay taw kadi ko wono laamorgo ngo e saaha foof ko yani e saaha foof ko jogade kono caɗele ɗum e oɗo saaha ko hunde nde ganduɗa hoore ma koɓe fotɓe kono toppire no fewi e nden ka mabɓe noɓe kaldi ɗo ko Côte d'Ivoire wonande kadi hono procureur tawde ko république o wi wonde taƴini duuɓi 5 e nder Dumburdu wonande hono Mouhamadou Hawa Gassama taw ko tarkal conseil national wonande kadi tawde ko laamu saburgo leydi hono Mali caggal kay e ndew kadi wawɗo kadi haalde haalluji ɗi jaadake wonande kadi gardiɗo hono leydi toon Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara e nder nate oje kila kay e nder mum kala ko nande réseaux sociaux ɗi fof ala ko haalane oɗon ɗum ne wande ɓe mbawi hono jaggude wadde mandat de dépôt gila kay e lewru juillet ɓinuɗo o ɗum noon e wonde ɓe mbi wonde ñawore makko yani amo lelo duuɓi 5 e nder kaso toon to leydi ene wayno hono Benin toon dey leydi Benin ene jogui kañume ene wonde e oɗo saaha mo gonɗen ene wayno kañumen mbawi kadi jogade won eɗen fannuji ko wonde taw ko campagne mabɓe ko fadde kadi e suɓade e ɗum noon to kadi ko ɓen tawa ko saɗɗiyankoɓe mabɓe ene wayno campagne o gasi ha laaɓi ko ñande alatari woni ñalawma janggo o 1 lewru silu ujunere e ɗan nogas e jeegom nden kay ɓe cuɓoro fodde temedere e yimɓe jeeyata taw ko sarɗiyanke e ɓe mbawa kadi hesiɗinde tawata conseil ji mabɓe municipaux ji ɗum noon koye oɗo saaha kadi ɓe mbawa kadi e jokkude kadi golle mabɓe ɗum noon
wonde ɓe mbino wonde kadi wonde campagne o kadi yaari no foti yaarude wonde nokku landaji joyi mbawa kadi foɗodirde taw kadi ko nde ɗo kono ganguinorde ɗum noon wonande kadi taw kadi ko ɗiyen taw kadi ko joɗorde ɗo ko RDC Congo ene wayde caɗele mabɓe goɗɗe toon ɗe to banggue funnangue ono leydi ndi ɗum noon ene wayno e oɗo saaha kadi ɗum noon waɗi toon tawata ko jillu wonande kadi tawata ko gardiɗo tawata ko leydi tawata ko Congo o kañum toon to Angola wono ko ñande joyyi e jeetati lewru silo ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom fandarde noon ko wawde ɗaɓɓude kono tawata ko peeje ngam caɗele gonɗe toon ɗe duumiɗe gila ma wono joni duuɓi tati ɗum noon ko ɗum woni ɓe jiiɗi kadi yo ɗum darto ñande asatare noon sappo lewru taw kadi ko silo ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom woni ñalawma hannde o to Zambie ene wayno batu ko fati kadi conférence international ko fati ɗen taw kadi ko région ngaji ɗi mbiyata ko Grand Lac ɗum no GIRGL ma waw kadi ko yuɓɓinede toon ngam ƴewtade kay taw kadi ko fadde e gueɗe aade hani e nden ka sous région toon Ghali Abouba ko ɗum tonguɗen e dongre taw kadi ko Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo mon Assalamu Mbodji kono comment sandogo ngam weltare Yahoo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ha to galle ceerno Keccela Sarr to Ndulumaji ha to galle ceerno Yaya Dia to Dabia Odeji ko on takkusan kadi juula ha to galle El Hadji Farba Ngom to Zagnam e ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Iran puɗɗoɗen seppoji gulɗi jaw tawi ko jaaduɗe e wargoji ina jokki ha joni e nder leydi Iran tawi tigui ɓen seppoɓe ala koɓe gulliti kay so wona tidgol ko fati e guura e oɗo gurnam e nder leydi he ko hande noon watti balle 14 ko seppoji ɗi tuggi joni tuggi kay ha joni laamu Iran noon oɗo saaha joni ɓe kuppi internet noon didorno e nder leydi he kala taw noon addeɓe kuppude ɗiɗon internet ko hadde yimɓeɓe kay yaltinde sarde image uji seppoji mbaɗe toon e kadi kuppude ko fati communication ko yimɓeɓe kewi hutorade kay gam wadde erago e pottite mumen ko ɗum saabi noon laamu ngu kuppi internet o tuggi noon ko seppoji ɗi puɗɗi faade oɗo saaha joni teskama 56 neɗɗo ko wasi hen pittali mumen ko guila ñande 6 lewru janvier noon ko guilɗen laamu ngu felliti kay kuppude internet o Layatullah Ali Khomeini koye goto kay ardiɓe diine leydi ndi o joofi feɗede noon ko dowlaji denduɗe Amérique wondude leydi Israël ko kañum tigui wone sembude wone kay sembinde e gembude ɓen seppoɓe gam yidde bonnude leydi ndi o holliri noon wonde kay yoɓe gandu kay laamu ko mbiyata état la république islamique rekkilta tigui ko fotino taɓande wotere yatirta caggal ha joni kabaruji men jolam jaɓɓeri ko dowlaji tenduɗe Amérique paaɗen policier goto mo hinde Aïcha woni ICE tawi ko police immigration tawateɓe toon to nokku biteɗo mena police joɓinoma fittare o yoɓi fittaru debbo goto Amérique najo biyetenoɗo René goto ko mère de famille mo duuɓi 37 policier noon o fellunoma koye saaha kay o wonno e nder oto makko policier immigration noon policier ji immigration ngaji noon ɓe contri ɓe kolori tigui wonde kay koye saaha ɓe gonno e contrôle de debbo policier noon police barɗomo o noon holliri tigui wonde ɗum ɗo ko légitime défense woni tigui kono wasdemo famde debbo ko ɗum addanimo fellude debbo on kadi galle lamorgo woni maison blanche e hoore mum ko ɗum hollirta noon wonde ko légitime défense e policier noon jooɓiɗo fittani makko on e film no filmé e nder téléphone mum on filmé ɓocciti woni ko wiyete fuite filmé o noon sarima no fewi e réseaux sociaux ene hollira tigui wonde ko dow ŋañŋañelle tan o yoɓiri fittandu oɗo debbo tiwi ko Amérique najo ñalawma hande o noon nder oɗo weekend noon seppoji kay noddama nder jogui leydi e kala yimɓe noddodiri kay ne mbaɗata seppoji hollirde mette mumen hollirde kadi ɗum ɗo nde dokkoto teskama noon guila kay Donald Trump arte jappere laamu ɓeɗo policier ji kay wiyeteɓe CE woni Aïcha ene yelliti no fewi kay oɗo saaha joni ɓe jogui tigui cuusal kay hattani ko wadde koɓe beela e nder leydi he ɗum noon ko hollirde kay mette mabɓe hollirde kay ɗum ɗo yo dokko ko ɗon woni sababu kay ɓe noddi e nder oɗo weekend seppoji e nder jokoli leydi Amérique kala koto leydi Afghanistan udditen kabaruji men aljuma hanki 9 lewru janvier yimɓe nayo mbasi pittali men e nder mina goto to banggue rew ɓaƴƴo funnague leydi ndi ko curki machine noon machine mo hinde brouillére
Niger woni machine ƴakkowo kaaje tawi kay koye min kaaje ɗen kaaje noon ko kaaje kewɗe gartam no fewi kewɗe valeur ko ɗum tigi ɓe kelannoɗen kaaje on machine noon broyeur mum kamɓe ɓe gonno ko nder gaska ɓe yaltina ɗen kaaje broyeur on woni toon ko cuurki mum noon he mabɓe ɓe donki fofde woni ko wiyete woni tigi wiyete affixie ɓe donki fofde ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko romi ɗo Afrique ko Alassane Oumar Bo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on